الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره من كره. فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته على مهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، فقال إمام النووي رحمه الله تعالى وعن محمد بن سيرين رضي الله عنه وعن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى هجرة عائشة رضي الله عنه مغشيا علي فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي ويرى أني مجنون وما بي من جنون ما بي إلا الجوع. رواه البخاري. alhamdulillah en getti Allah subhanahu wa ta'ala derɗiraɓe julɓe fonduɓen hande bo ɓe wakkatiyel men gelɗo ɗo min ɗon ha deftere riyadus salihin babol ngol en gontiri babol lamba 55 yaɓol babu farlil juuɗi babol ɓural weelo wotko weelo janginta goɗɗo weelo de'itinan goɗɗo yankina waɗan ɓi adamajo yankinana jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa khushunatil aishi be nanta man nyaɗawɗuɗum nguure catuɗe seɗɗa wal iktisari alal galili be ramɓiɗingo dow pamarum minal ma'kul yiɗgo e ñamdu wal mashrub ila gayri zalik. hadisol men hande hadisol Muhammad ibn Sirin Allah hinnomo ɗum tabi'in jo on mawɗo nder mawɓe tabi'in en famina mawɗo lamba hadis 103 barakallahu fik. mi wowi non ɗo hokka lamba hadis man 103 en pami sike ko jaɓa ha Muhammadu ibn Sirin ɗum fukarajo Abdullah oɗo fukarajo Abu Hurayra o jangi ha sahabo en mawɗo nder nantama tabi'in irinda ba mako ɗo ɗuɗayi sam nder tabi'in ko en to aɗon linta irinda Hasanul Basri en Sayyid ibn Musayyab en ko nandi be maɓɓe ɓeɗo ɗo ɓe ɗon hoore en koseje tabi'in en hoore en to aɗon limta ko'e man ɗo ɗon nder maɓɓe Muhammadu ibn Sirin e o andiraɗo be nantama o jaaliraɗo be andugo wato tawilul ru'ya ɗon ɗo on o ɓurna fu o ɓuri lollorgo be majum wa in kana ko ngam hadiseji feere ɓe ɗo tuga dow mako hadiseji tampuɗi e amma o anduɗo haala ko larani andal koyɗi kam wotko Allah andinimo har majum. To an Abi Hurayra radiyallahu anhu ko jaɓa ha Abu Hurayra yewtimo to o wi qala Abu Hurayra wi laqad ra'aytuni haqiqa wato yi'ama yam min man mi yi hoore am en pamina bana asawere salide mi jangini men mi wimen ha suratu Yusuf nogo oɗo ɗo wiyata inni nawiyata ɗo qala ahaduhuma inni arani asiru khamran wa qala al akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. arani man ɗo min mi yi hoore am ha koyɗol. to ha ɗo bo Abu Hurayra kayum kam na koyɗol yagzatan oɗon be hoore mako be hakkilo mako man o wiyata oɗo tawa nafsu mako oɗo larto hoore mako wa inni no min la akhirru miɗo do'a asli khirru kam ɗum suuyugono en pamina harra ya khirru ɗo ɗum suuyagono la akhirru wallahi miɗo suuya mi do'a pim fima bayna minbari rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila hujrati Aisha radiyallahu anha hakkunde mimbar nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam be suudu Aisha. Abu Hurayra wiɗo do'a totton weelo go do'imo weelo on ƴumma banni hakki hoore mako wifta sew do'a pim nande woore nande ɗiɗi kayum ka waɗi miraran wa takraran ɓurna fu maɗo waɗamo banni wala ko o ñama
ahfazu sahabati bi hadisi nabawiyyati sallallahu alayhi wa sallam fillaka mo ɓe filli hadiseji ba mako hatta ko mi wimin kanko ɗo premier sans deuxiéme wayne filli hadis ha wayne filli hadis ha wayne deuxiéme mako wala ko reta hadis mako premier sans deuxiéme o waɗi a fillugo hadis en paami sike be banni modiɓɓe ɗon mbiya lawol andal ɗo yake feere se na en ɗo yiyana jotta goɗɗo feere ko monnatamo ɓe jangirde men mangariba ɗo haala ñiiri wallahi banni jangirde ni mangariba ɓe turta ɓe ɓerna sey mangariba on gatta jangirde yake feere se en muya noon duuɓino en ɗon ñaama ñiiri man a yehi jotta a wowi ɗo ɓillatama masamma reedu man réclamata ko ler man reedu wala place sam oya bo abdoul badni ɗo rewa reedu muɗum wi wa nema a yaha jangirde jotta ɗo a foti nam kanko mo banni a tawa an bo ɓillatama sam en orta ha 19 tan 40 ha ɓillata sam mo wowi nafsu man nafsu o rabbi nafsu man ɓe muygol lerɗo ka nafsu amaray sam to a yii a ɓilla to a yiɗe nafsu man gon yango safta wurta ko nama warta ɓi adamajo woftini ɗum noon jotta goɗɗo a tawa wallahi ɗon nder meɗen ɗo midi o ñamay jotta kikiɗe man ɗo bo ɗo jooɗi haɗɗo o yato ñaami midi dey mangariba hakki o yahay o ñaami ɗo o ɓerna koni on jangata mangariba ha fattude feruses ba kono ɓe waɗi ɓe dottijo de ɗo turti ɓerni non noon o wi inna lillahi ay ragare duyi allah am jangirde ɗe waddanamin mangariba ha fattude amin mi yeyi min nasiyanɓe ɓe janggal ha daride meɗi ɓe oɗon dottijo gasa pat daneji tal dey en juri en yeeyi aɗo sike oɗo turti non noon ɓerni aɗon no sike chef moussa aɗon sike o wi himɓe ñamatana o wi himɓe ñamatana banni man o turti o dilli dottijo walla yimɓe ñamatana jangirde ni mangariba ɗo nawata o nayi chattanama baynana wa baynahum derɗiraɓe allah fondu en allah risque en tabitingo hano kuje banni wallahi ɗo woni hayru men wallahi ɗum hayru masitinta allah peecin irinda nokkuje man ɗere ɗo bo kadi goɗɗo ɓe duuɓi muɗum ɗo woni ɗo rewa ñiiri ha jotta kam nandi oɗo ɗo jurum ɗo oɗo ɗo ha weelo do'amo a lawol jangirde ata makko dina man waccatana oɗo ɗo kam noyi to dina man woni abou hurera wi inni no min wa inni la ahirru wallahi miɗo suuya do'a fima bayna mimbari rasulillahi sallllahu alih w sallam ila hujrati aicha ha yiyama ka yeefa annabijo alayhi salatu wassalam wiyata weendu maako weendu unde ɗo mimbar maako ɗo ɗo dow weendu maako hakkude mimbar maako be nantama suudu aicha bo o wi rawdatun min riyadil janna totton abou hurera do'ata ƴummugo annabijo wi mimbar maako ha mimbar maako jooɗi ɗo ƴumma yahugo suudu aicha ɗo annabijo alayhi salatu wassalam wi hakkude man ɗo rawdatun min riyadil janna ɗum nawre nder nawi saare aljanna parti saare aljanna kañum woni nokkure man jotta a tawa ɗo encadre se be babal man se be occasion a foti a nasta to a nani a nasti o nasti rawda partiyel man ɗo modiɓɓe ɗon mbiya ɗum parti saare aljanna on jawmira wadde a duya yebre man ɗo kam ɗoɓɓe gardien watti babal man na waɗe nastinana ba jotta a foti jotta en ɗon na jangga ɗuma abou hurera bo ɗo do'a fuɗitano ha toon hande warti ha en yaha ha babal abou hurera do'ata ɗo ba enen kan yuɓa million ɗiɗi tawon malla bo ko takriban nabannina ha a yaha ha babal o do'i man ma heɓata to a yetti bo ha a nasta man bo seebe to allah fondi ma non noon tan a yaha a ñalla a habda ha a yotta babal abou hurera do'ata no goni a heɓtata ko a do'a ɗumanata ko kanko o suuya o do'a ɗum waɗi wala ko ñama weelon wattamo ɗum radiallahu anha allah yardo aicha abou hurera wi mi do'a man bo manchiyan aleyya mi faɗɗaɗo dow am faɗɗere on faɗɗimo o do'a o yoyliti ba anndi jawmo paɗɗe kanko bo weelo on waɗimo banni allahu akbar faya ji'ul ja'i garanɗo se wara alja'i ɗo warowo noon tan en paamina warowo wara fayadaw rijlahu se waɗa wallina kosngal maako ala unuɗi dow do'ere weelo maako goo de goɗɗo ƴumma daga kaywe wara yaaɓamo dow dane fahimta numa o ginnaɗo on ɓe ɗon waɗoro banni wakkatiji maɓɓe to paɗɗe ɗeɓɓi goɗɗo noynero se ɓe hoɓe yaaɓa ɗum ha dane banni hakkilo maako fintata se kanko bo ɓe numa paɗɗe fahimta ɗoɗo ɗo sina juutal balɗe ma bayrinda men hande ɗo kam sembe man wala ɗo kam noy ala man woni to yummi bo wala o wiya ɗum weelo tan woni hama ko tappata on man o huɗatamo wala ko wiyata on man
aɗon laara fayin muyalna laaru ko weelo wattamo de goɗɗo wara yaaɓa dande mako to ƴummiɗo ko ɗume wa o andi kanko probléme mako ɗo ɗum weelo on waɗi moɗo waɗa banni allahul mustan hande a mallum goɗɗo yaaɓa dande ma o sawtata nden kana a mallum kadi a yottay mallum nam toni a mallum kam komo janggataman ma tefan haala man yaaɓimo dande o yahan ha Abu Huraira wiyata fa yadda rijlahu o wallina kosngal mako ala unugi dow dandi am wa yara o laara oɗon man ɗon laara anni majnunun bani jinnaɗo faɗɗere banni to faɗɗere faɗɗi goɗo ɗo sey ɓe yaaɓa ɗum dande no banni mo yaaɓiyam ɗo Abu Huraira wi o laara wa yara on man laara anni majnunun bato mi jinnaɗo on mi doƴƴi ɗo Abu Huraira wi wa ma bi min jununin wallahi wala jinnawol bo woni ha bote ma bi illal ju wala ko matanni wala ko woni ham to luti weelo wallahi weelo on doƴƴimo ha banni dow weelo go dey ɓe waɗa ɓe yaaɓa dande fahinta allahul mustan radiyallahu anhum ajmain rawahu lboukhari imam boukhari filli hadisewol man ko waɗi ɓe bo haɗay ɓe sam rewugo allah nasti aljanna ɗo assabiquna al awwal ɓe artinen kamɓe kam ƴeng ɓe ɗon nder artuɓe man sahabo en kana ɓe arti men en paami sike to ko waɗi imam nawawi rahimahullahu taala o waddi irinda hadisewol ngolɗo ɗo haa ɗo ha o holla men wato weelo kam hanay jafta dina men hande weelo toye tawete ha yottani hoɗoɗo ɗo nam weelo ngo yeewu a foti a sinta dargal a yawi allah heɓay ko a ñama on a rewaymo a heɓay ko a ñama on a yahay jangirde luuɓe saklima guesa ma saklima na'i ma saklima a yahay a jangi aɗo ɗaɓɓitina ɓikkoye ma ko ñama on ɗo tefa ko on ñama on waɗi on jangata nda Abu Huraira wala mo yottimo hunjugo hadiseji ha fillugo kam wala na banni wonmoɓe filli hadise ha muɗum ba Abu Huraira na haddasana yotta an Abi Huraira ɗo yotton bamako nana wala haɗimo na ɗum haɗimo heɓugo andal na bote ma nder walloji mo man ma ɗo man ma wallimo wallahi o wi yo ansarinko en ɗo ha jammi muhajirinko en ɗo ha jami ɓe wiya mi ɓurduɗo riwaya alhaali derɗiraɓe am ansarinko en ɗo sugli be gese maɓɓe be nantama hunde ɗo sanaji maɓɓe muhajirinko en bo ɗo sugli be jawle maɓɓe be luuɓe maɓɓe kamɓe man bo ɗo man ɗo sugliɓe ni min bo miɗon be nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi miɗo sobiri be nulaɗo allah dow ngendam reedu am miɗo takki nulaɗo allah mi heɓa gaari mi yara mi heɓa komi mukka miɗo filla hadiseji annabijo sallllahu alayhi wa sallam kicca kam hunde je anana Abu Huraira ɗo Abdullah ibnu Abbas wara ɗo janga ha mako fahin eyi ɗo janga ha mako sahabo en jur jangi ha mako o sakiti ɓawo ɗo yimɓe jur bo filli ha mako ko waɗi o takkidiri be annabijo sallllahu alayhi wa sallam o lismiɗini annabijo masin yake fere annabijo ɗo waɗa takrar ha hadiseji mako to faɓɓi seɗɗa lorna issa kay waɗi a tawa Abu Huraira o filli issa ko waɗi daga Makka o wala ɗon no bo annabijo ɗon lorna issa man oɗon da ko sali no Abu Huraira wiya annabijo yecciyam kaza ko sali ha Makka o wala ɗon no bo wakkati man nam wa an aishata radiyallahu anha qalat tuwfiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyin fi 30 sa'an min sha'irin muttafaqun alayhi aisha wiyata radiyallahu anha Allah yardo aisha qalat o wi tuwfiya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo allah fatinama maynama wa alhaali wawol haal wakkati annabijo maayi yende annabijo maayiɗo dir'uhu marhunatun e mo jaare mako dir'uɗo hunde ɗo no inde man ɗo sulkewol mako limse ɓe jadata konuɗo en pamina sulkewol mako marhunatun rannaɗo limse man nde rannande jingina ha moy bo inda yahudiyin ha yahudajo sallllahu alayhi wa sallam e sababu ɗume fi 30 sa'an ha sa'eje 3 min sha'irin gawri sha'ir annabijo yehi joyni sulkewol mako annabijo yiɗa haala ñamale derɗiraɓe haala ñamandi o juulatano mo ñamande tokkatano to ɓe gadda mayɗo
hal alayhi daynun ɓe mbiya mo na'am yake fere dinarani kaza kaza ko annabijo wi sallu ala sahibukum mi juulatamo yama mo maydi be yamande annabijo wiɗa haala yamande dikka o hoosa hunde ma ko o yara jingina ko o maayi bo nda ɗo fota darante darde komi jaɓi ɗo na o heɓi ko yobrana sallallahu alayhi wa sallam barakallahu fi julɓe kamana jaɓata ko hunde ma to julɗo Allah on juulanɗo ɓaawo nulaɗo Allah annabijo wadda sulkewol maako ngol o yadata kono o wiya jingina wala jaɓanɗo ɗum hay hi nder hikima kanko bo yiɗa o torra ɓe nam na hikma mallumjo se janga babuwol man nam se mallumjo janga babuwol man o janga babuwol man heɓa noyi o andano o wadata be yimɓe to a andi oɗo ɗo to a sinkani mo ñamade o hokkatama ɗo laaru oya to dayi ɗum ha to mere mere amma ñamade kam yake feere ka ndikka ɓokkago ɓuran ba miskina ɗum hikima on annabijo waɗi alayhi salatu wassalam sakkontama jingina irinda ɗum man ɗo kam na annabijo sallllahu alayhi wa sallam maayi dir'ol mako ɗon wato jingina marhuna ɗo bimana rannande sulunde ɗo ɗumde sulkewol man inda yahudiyin fi salasina sa'an ha sa'eje sa'ewal bo ɓurna fu moji ɓe ɗon mbiya 2 kilo e demi ɓurna fu woodi woɓɓe lestini ha ɓurata ko 2 kilo e quart woɓɓe towtini ha 3 kilo seɗɗa wala amma ɓurna fu awsat kam yehiri dow nantama 2 kilo e demi modiɓɓe charhoɓe jur charhi ha babal ɗo bakinta kotta 75 kilogramme de kilogramme hande to a wari a hoosi 2 et demi a waɗi fois 30 man ɗo mi tami ka hokkan banni yan hande kam kombi buhure ka watta buhure kilo hunde ɗo kilo bakinta 17 e gelle ɗo kana haɓanan buhu kam ko waɗayni nam he gam baba gana ɗo na 100 kilo marina banni ɓe mbiyata sigana ɗo winda toon 100 kilo to deydey estimation man ko ɓaɗata hewugo buhure o jaɓi modiɓɓe ɗo wiya ɗum man ɗo bo laruraji julɓe on irinda himɓe ƴumma daga dayiɓe wala ko ñama annabijo hosa banni ya hokkaɓe to wari bo foti wona ɗum iyalu mako nga hadiseji yeeso ɗo tabitina iyaluji makko bo ɗum wala ko ñama man sam o to muttafaqun alayhi Buhari be Muslimi fotti dow hadisewol man gollo ɗo nam wa an Anas radiyallahu anhu qala rahana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dir'ahu bi sha'irin annabijo rahanni bi mana hokki ran jingina sulkewol mako bi sha'irin be nantama wato gawru sha'ir wa mashaitu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam jami hanulado Allah mi yadi bi khubzi sha'irin be nantama tamseje sha'iroje en pamina wa ihalatin sanihatin be nantama ɓellere waylinde ihala ɗo ɗum ɓellere on ɓellere ɓolwinde modi ɓe ɗo wiya waylugo man foti wona ba fuuni foti wona bana an kam ɓellere man mana ɗum ɓellere jandi premier choix ɗo faɗɗi seɗɗa ɓellere to jotta wurtin ko balle ɗiɗi tati ka funa ɗo voɗina ɓellere man wato bakinta waɗi asaweji ɗon lammi seɗɗa ko nandi be muɗum to a yi ha gite bo ɗon sanjina ɗo ɓellere kana asli ɓellere ɗon laaɓino se ɓellere man nasti wooji ha gite sanjigol nonde ha gite ɓe mbiyan wato sanji man malla ma ha dakamɓe ɗiɗi fu foti wona waylago man noon en paami sike to i haala man ɗo ɗum ɓellere sani hatin waylinde o sharhanan men ha yeeso ɗo wala kad samituhu haqiqa wallahi mi nanimo sallllahu alayhi wa sallam yaɓuulu o ɗo wiya wakkati Anas wari man ɗo wadi wodi riwayatji wari holli bo annabijo Anas man wiyata laqad du'iya nabiyullahi sallllahu alayhi wa sallam zati yawmin ala hubzi sha'irin wa ihalatin saniha na wato yahudajo on ƴownimo be majum o ƴownama be nantama ɗum man ɗo waɗi ha deydey hunde ɗo banni en bato hunde ɓe waɗi hunde ɓe ƴownimo ɓe hokkimo ɗum kadi en pamina to bi hubzi sha'irin wa ihalatin saniha walaqad ra'aytuhu sallallahu alaihi wasallam yaqulu wakkati man kadi annabijo sallallahu alaihi wasallama walaqad samituhu wallahi haqiqa mi nanimo sallallahu alaihi wasallam yaqulu o ɗo wiya modiɓɓe ɗon mbiya haɗɗo wakkati Anas waddanimo malla ɓe ƴownimo ha o ñama ñamdu nduman ɗo ha o ñama on ɗo ka je ñamugo hubzu sha'ir man ɗo jota ka ɓe ƴownimo ha o ñama tamseje be nantama tamseje nan tamsere ka ɗo bana pengde to nani hubzu ɗo bana pengje men jotta ɗo en pamiske amma nana nandata ɓe pengje enen kay amen tan en wiya ɗo bana pengje men jotta amma pengje man ɗe feere feere ngam kamɓe ka ɓe sorɓa ɓe una hunde ɗo man tan dede kuroli man kanjum ɓe gaɗirta gatoje man ɗo to kanjum man ɗo
ko ɓe suɓɓira wala fahin sey ɓe heɓa ko ba ñebbam ni ñebbam go bo je jotta ɓellere man to ɓe yirsi ngeelo ba walla ko nagge ko mbala mbewa ko nandi be muɗum ɓe siga ɓellere man yende to ɓe heɓi pen tamseje go ɓe ɓolwina ɓellere man ɓe suɓɓa be man ɓe ñaama ɗo ñamdu maɓɓe nden jotta ka yende man andabijo nda hubsuje man amma ñebbam haɓe ñamra li'o man ɗo haɓe ñamra man ɗo wato ɗum ɓellere man ma waylide nde to ɓe hokki ɗo harsi wato to an kisiri man to a nani an kam welatama annabijo hoosi tamsere man go suɓɓi be nantama ɓellere waylide man go dede nde ñamatako ma ha zaman men jotta en mbiyata oɗon mukka man ɗo oɗo wiya ma asbaha ali muhammadin illa sa'u wala ko iyalu mako bi mana aalo mako falmi mako wetiri hande kam seedede sa'ewal gotal ɓe wala ko ɓe ñaama nden o heɓi nda tamseje ɗe kanko kam ɗo man ɗo ɓe ƴonimo ha man malla anas jaɓi imma ɓe neli anas yaran mo imma ɓe ƴoni anas wadda onde ɗo wiyamo wara nda ñamdu o ñaama en pamina wakkati man kadi o wi kadi anas wiyatanayi wa samitu wa mashaytu ila nabi sallallahu sallam bi khubzi sha'irin wa ihalatin sanihatin wa laqad samituhu sallallahu sallam yaqulu wakkati man anas wi mi nani oɗo bo wi'a ma asbaha wato lattanayi ma asbaha man ɗo lattanayi li ali muhammadin illa sa'un hande ɗo wetanayi annabijo aalo en annabijo ko wona sa'ewal wala amsa hirnanayi ɓe bo illa sa'ewal man non fajira be kikiɗe fu dede sa'ewal man en mbiyatano 2 kilo et demi go na illa sa'un no yo bannina to nayi kadi jotta kam ko sendiri ɗum kam to illa sa'un ma ni ka ɓurata sa'ewal ɓe mari to sa'un non noon bo nakira ni kam hollini ko sa'ewal man ngal wala allahul musta'an amma ɓurna fu mi wowi deftere maɗo wowi to mi laftino bouhari man ɗo ata ɓurna fu nde ɗo yada be nde maɗo kanam kiriyon muawiya nam illa ɗon ha ma fusike to jotta kam no en gatta ɗo na en ɗon mari bouhari man na se en lorta yiyan latta bouhari man boɗɗum kam jotta kan na noon hadis o lo ragare man o wi rawahul bouhariyu nam oho yowa ha lafsu bouhari nam kayuma noon kadi lamba bouhari ujune ɗiɗi be temere joyi be nantama jeetati sige o ha gotel jeeton ɗo hoosi o jeeton ɗo yake feere ɗo hadiseji man ɗiɗo waɗa takrar ha bouhari man amma to a yi haje be jeetati ɗo a tawan kayum on ɗo yaada be lafsgol hadisol ngol man ɗo nam ni kam to a wi ko sa'un o wi to a wi ma asbaha li ali muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sa'un to illaɗo wala wato weeti aalo en annabijo fami annabijo wala ko sa'ewal gotel wala amsa hiiri bo ɓe wala ko sa'ewal gotel man to a wi illa sa'un bo ɗo bo se sa'ewal man ɓe mari pat noyi kadi hala man woni pat famdi man to nakay man o wadda yeeso ɗo wa innahum la tis'atu abiyatin laaru kadi kicca kam haa ɗo kamɓe man ɗo cuuɗi man ɗo cuuɗi bakintan jeenayo cuuɗi jeenayo mari rooɓe debbo fuu be cuurel mum debbo fuu be cuurel mum ɓe jeenayo be gorko man ɗo ka accu anas en ɓeɓe en abdoullahi ibnu zoubair en ɗo na mawniya makko ɗo accu ibnu mas'ud en ɗon lismiɗin mo accu yimɓe kuufa bo yimɓe suffa bo ɗon no reena mo hatto fuu man ɗo amma yamdu annabi ɗon mari barka sallallahu alayhi wa sallam ɗon mari barka ɗo man accu noon ma barka kam naata en dayna ha ton ma to en lorti ha babiraɓe mamiraɓe men ha ɗo ni a tawa barka ñamdu man feere feere be hande daga filu ɗume ko a andi fuu barka ka sendiri ɓoyma yeyna yimɓe harna fajira gaari jara dey hande ɗo noyi ɓe yaɓɓe bo anana makala ɗo be shayi simple ɓe ñaama bo hande kam gaari kasitaari fajira haala ɗon beɓi nam haala ɗon dey alhaali bo enen ɓe ka en andi enen be hoore men ni ko en tawino kam haala man feere no ɗo kam e noyi mawniraɓe jota ba oustas bakoro to yo yeccan min kanko bo no tawi saaro e makko na kamɓe kaɓe mawniraɓe meɗen e noyi a tawa yo haala man feere ɓe ñaama fajira ɓe ñaama ɓeɗon deƴƴiti wala ñawji ɗuɗɗi wala noyi wala no ɓeɗon yamɗi bo nam o wi to weeti fajira baldinoma baldi kamal lawnane
Allahul musta'an en jangil kay na yo kayum kam jurna hunde feere nyamduɗo toni defama boɗɗum jekkikire man kam fajira ɗo a tamma ɓurata ha ko feere ɗon Allah suure amma miga ko hulnatami kam rewɓe se ɓe jaafo guduje jotta ɗo kam ñiri maɓɓe ka to waali fajira kam ñamatake sam ɗo hulnatami min kam naam aksaru hulna na ɓe jiɗa ɗowtango dadiraɓe maɓɓe dada ɗo defa ɓe defata dada ɗon layɓa ɓe layɓata ɓe kilanta ɓe anda sam to ɓe defi ñiri ni ɗo be jengama aɗa waɗa alarti ko ɓe ñolugo ɗo jeng wallahi a sora kondiman ha lamma to a wari a maɓɓitidi se kondiman a nanata to kondiman ɗo wala hande en laarale ɓeeroɓe men jotta ɗo en sottina kondiman en sottina maagi no ñamduman wonata a waddanamo bo butali walla bo gawri nam ɗuɗɓe nder maɓɓe allahul mustaan maɗɗo yew sasɗande bo minin dumanata rawahul boukhari al ihalatu ɗo bi kasril hamaza o wi achahamu ɗum ɓellere on azahibu ɓellere ɓolwinde ɓellere azaibu man ɗo ɓellere je ɓolwi kadi ɓellere to ɓolway ɓe wiyata ɗum wato ihala man ɗo en pamina warti bana zaytu bana ñebbam non kadi haɓe suɓɓa be man wasani hatuɗo bin nuni wal ha'i al mujama wa hiya al mutangayiru ɗum waylinde bami wimen ɗo waylugo ɗo caka ɗiɗi to wayli ha gal wakkere hunduko ma waylugo man sanja warta bana nono nane wiyam habsugo e hakkine ha hunduko walla bo yake fere hajjite bo watta ba fuunugo ni ɗo ka fu ɗum waylugo man woni noon kadi wa an abi hurairata radiallahu anhu qala ra'aytu sabi'ina min ahli suffa ma minhum rajulun alayhi rida'un imma izarun wa imma kisa'un abu huraira wiyata laqad ra'aytu wallahi mi haqiqa mi laari sabi'ina min ahli suffa yimɓe suffa 17 yahugo yeeso ma minhum rajulun alayhi rida'un wala nder maɓɓe goto gorko ni moni ensemble ɗo dow mako kam rida'un ɗo haddare be mojare ɗo woni rida amma yake fere ɓe ɗo hosa mana mojare noon tan ɓe wiya rida en pamina abu huraira wiyata ma minhum wala nder maɓɓe rajulun gorko ko goto rida'un wona wanare alayhi ɗo dow muɗum bi mana wanare be taga feere wona ɗo dow mako ensemble non noon imma izarun imma ɗon mari haddare tan wa imma kisa'un malla bo ɗon mari wato bana toggel dow non noon tan leppel ni non noon tan o mojo non noon ɓurata banni ɓe ngala ko ɓe ɓorna sam qad rabadu haqiqa ɓe ɗo kaɓɓi fi anaqihim dow daaɗe maɓɓe min ha yiɗugo e wanare go kadi yiɗugo e limse go ma yablugu nisfa saɗayni na en pamina kew hewtata ko ma yake fere ko reta koppi ɗo habda non noon tan sala koppi ɗo seeɗa non noon tan yettata ko reta koppi wa min ha ɗon nder maaji ma yablugu nisfa saɗayni kewtanɗi wato reta korle wa min ha ɗon nder maaji bo ma yablugul ka bayni dow de ko heftata wato kolɓule non noon bo tan en pamina yake feere dede a saɗayni korle yake feere bo alkabayni hunde ɗo kolɓule rubbatayni ononi koppi hunde ɗo koppi sige nam o wi goɗɗe kam yetta dede caka korle noon goɗɗe bo ɗo jirfit seɗɗa dede hunde ɗo hewtata dede kolɓule fa yajma'uhu on man moɓande biradihi be juuɗe maako limse maako goto o hosay juuɗe o takki ha ɓandu maako pat al awra maako wurta sahaba en ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in karahatan ngam waygo o dow man bo o haɓɓan ni bana ɓikkoy en jangino hadisol man ɓikkoy to julnama ɗo na ɓe koca ɓe haɓɓa ɗum niya dow daaɗe na banni ɓe gatta nden ka to ɓe kaɓɓi banni go bo les kam ɗo mere non noon sakkonta to hendu waɗi se ɓe koca ɗo man ɗo ɓe nanga ni be jungo karahatan ngam waygo antura awratu huno al awra muɗum laare to hosay o feɗi kabban ni ni al awra mako wangan rawahul boukhari imam boukhari filli hadisol man ɗo pat en fotay en mbiya enen ɓe kam derɗiraɓe julɓe talakare ni haɗi men rewgo Allah kam geldol kam maɓɓigal wakkere ɗo ka wallahi to Allah ɓesdan en ne'imaji man Allah ɓesdan en moƴƴeji man wana aishata radiallahu anha qalat ka a andi sike ha pursina ɗo usas to yimɓe yilli ɗo yiya irinda ɗo wallahi jurum ɗum mere yake fere to min jari ñamdu ɗo goɗɗo ha wurta jaɓa ñamdu man ɗo se o ngu'a limse ngu'ari o jaɓata ha o wurta o jaɓira ñamdu ngam o fota o tita julɓe Allah be limse je o mari kanko kam accu noon taso ñamrugo man ɗo o wala je mako ka pusi pat lamba to o waɗi ɗo ñawnan mo o jaɓa ngu'ari tasaw man ɗo heɓa o jaɓira ñamdu o ñaama je yende man kaɓe gaddi ñiri daga to yasi woɗɗuno ɗumanan seɗɗa
Allah ren en derina Allah ren en Allah waasu mapindi umariya woni ha ton do wana Aisha radhiyallahu anha ko jaba Aisha Allah yardudum qalat o yata kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min adamin hashuhu lifun rawahu al-bukhari Aisha radhiyallahu anha o wiyata kana firashu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min adamin be ittenulado Allah lattake no min adamin yidugo e nguru be mbiyata laral hoppangal nane laral na amma kadi hashuhu nderman cakaman kam nderman do sokkama lifun be nantama bali dibinoje hako dibinoje do woni lifu hako man do be sorba do matala annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum be laaru jangirde be jangina men habe jangina men ko annabi jo nyamata ko o bornata ko o wa do ko o wala to alari ko o nyamata tawa hande na kanjum nyamata to annani ko o bornata tawa hande na kanjum a bornata to anani ha o walata tawa hande na banni to anani sare mako a tawa pat sendiri be jema nden derdama wata wi bo alhamdulillah Allah yafu Allah hoynani mi wimen modi be don bi'a zaman men hande mo e Allah duudi do meden masin limtatake amma yettore famdi en giata ko do ka pat en do ela maygida en alajiro ko borni mallum do wayne bo ko borni wayne do bo ko borni wayne ko nyibata do nyiba do tan berde men do tappindira non do tan en giata adon lara o yato ko setnata hora sare morum hala wi go alhamdulillah ka wala sam en ciottiri ha do kam laaru beero do ko wontiri do وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاء رجل من الأنصار عمر ابن عمر يتا من لتك من دو جوري هوتا دي بينولا صلى الله عليه وسلم إذ دوني جاء رجل غوركواري من الأنصار در أنصار كوين فسلم عليه سلمني دو النبي صلى الله عليه وسلم ثم أدبر الأنصاري hoti ansarin ke jogo totti bi mana firliti o wado sirrini do annabi sallallahu alaihi wasallama ben joddi sedda dede jotta kam to wota haje mako woli waliti o do dilla en pami sike wakkati o wari ko silmini do annabi sallallahu alaihi wasallama den kadi o lorti o do dilla faga wakkati o do lorti o do dilla do fagala rasulullah sallallahu alaihi wasallama annabi jo wiyata mo ya ahal ansar ya derdam ansarin ke jo ahado ba derdi ko ya derdi raw ansarin o sai dum o laafi kam rammidin gono o wiya ahal ansar en pamina o wiyata on man do kayfa ahi sadubnu ubada noy der bani man noy der dam sadubnu ubada wa'i on man satay no musbina do no noy o wa'i sadubnu ubada bo en andi dum goto der ansarin ko en ja gordo bani e hadraji din ko en do daga annabi sallallahu alaihi wasallam wartay madina o silmi kanko do oɗon nder himɓe waɗi bayatul duwanɗo cappa e jeeɗiɗo no yeyi waɗi sappani annabijo daga annabijo fereyɗo oɗon nder maɓɓe annabijo sutti nder maɓɓe nuga bawu en sappo e ɗiɗo ɗo oɗon nder nuga bawu en man ɗo Sa'd ibn Ubada on man satay kadi annabijo sallallahu alaihi wasallam wiyata yo noyi oɗo derɗam ɗo wayi no ɓandu ma ko wayi fagala on ɗo wiyata salihun watu baygo dama ɓandu man boɗɗum seɗa bi mana ɗo habda dama ɗo bo ala kulli hal go sego ɗo yetta Allah masinano wakkati man ɓandu man welay sam o wi salihun way ko bawigo dama ɓandu man woti seɗɗa dama salihu kam asli salihu ka ɗum boɗɗum no on bawigo dama on tan en pami sike nden wakkati man fagala rasulullah sallallahu alaihi wa sallama annabi jo wiyata man yauduhu minkum o wiyata sahaba en moy yata hofnamo nder moɗon iyadatul maridi fagama annabi jo sey ƴummi annabi jo ƴummi ɓeɗo bo ɓe ummi kadi faɗama wa umnama ahu faɗama annabijo sallallahu alaihi wasallam ummi ɗamawol arandewol ɗo je annabijo nden kadi fa umna minin bo min ummi ma wawtade be maako wa alhaali nahnu minon bid'ata ashara min sappo e gelɗe min sappo e gelɗe min ɗon gondi be nulaɗo Allah ma alayna ni alun wala mo mari faɗo nder amin kosɗe mere min sappo e gelɗe fo wala mo mari paɗe sa ɗo waddi hadisewol kam o wi ma alayna ni alum o se fayi o wi wala mo mari paɗal ha nder amin sam wala khifafun wala huffiyo wala faɗo wala huffiyo huffijo bo nandi mana huffije bo o wi wala galanisu wala galansuwa ɗo ɗum kifneje on
en pamina ɗum kifneje on galam suwaji ɗo ayi kifneje bona ɗum wala ɗum ɗo mari none feere feere ɗum fawne hoore on ɗum hifnere on non noon woronde ɓe ɗon mbiya ta jota kifneje ɗo nakka feere feere na sa'ire woronde janna a foti a wiya non noon galam suɗo ɗon gotol nder nantama wato none kifneje maɓɓe kadi on wala mo mari hifnere caka amin wala ɗumusun wala wato ngappalewol bo en ɗon mbiya mana ngappalewol amma ɓurna fu jallabiyaji ɗo ɓe maratan ɗo ɗumusji man ɗo to namshimi wato bawigo yo ɓe ngala limse wato limse ñowtaɗe non ɗo ɓe ngala ɓurata ko yo leppel seeɗa ɓe mari ɓe kaɓɓa ha dande ɓe ɗo suuri al awra maɓɓe be man ɓe pat banni ɓe mbayi kosɗe mere hoore mere wala mo mari limse ñowtade caka maɓɓe e namshimin ɗon jaha laaru fahinta fi tilka sibahi ha wato ha ndeya ton ngolirde ɗuɗa sibahi ɗo a sabiha lesdi ngolirde lesdi lammudi on woni sabiha ɗo wato jarene man ɗo lammuɗe top noon o wi sibahi ɗo hatta jinahu hamin garanimo min garani Sa'd ibn Ubada go fastahara qawmuhu yimɓe mako se sakiti bi mana sottiri seɗɗa istahara ɗo yimɓe mako se sottiri bi mana ɓe mbiɗi ɓe sottori seeɗa ɓe dayiti seɗɗa min hawligo e bange mako modiɓɓe ɗon mbiya ɗo bo ɗum needi on to on ɗon jooɗi on ɗuɗɓe ɓe ñawɗo to on laari hoɓɓe waɗi sakkonta teddinteɓe ɗo accideɓe ɓe ferwida ɓe nantama ñawɗo man seɗɗa ñawɗo o yaake feere na a yina o safta wondeteɓe ɗo sam mo wiyatamo yaru gaari moɗu lekkiro warta o yiɗa yigo ɓen man sam to yimɓe hoɓɓe wari ɗo se kamɓe ma o yiɗi joddugo o yiɗi o sanja simɓe seɗɗa wakkati man ɗo handi en cottira seɗɗa en accidamo ɓe yimɓe go ɓe gewto ko en yaha en ewta bo yelmo andete en ewta ko nandi be muɗum to ɓeɗo ɗo bo se ɓe cottiri teddingo bo annabijo sallllahu alih cuuɗi maɓɓe heyata ko ha yimɓe sappo e gelle ɗo ronda ɓe se ɓe cottiri ɓe accini ɓen ɗo babal annabijo nasti ɓe sahaba en mako ridwanullahi taala alayhim ajmain wa sallllahu alayhi wa sallam hatta dana rasulullah sallllahu alayhi wa sallam wa ashabuhu ha annabijo ɓe sahabo en mako ɓaditi kadi sahabo en mako man bo allah zina ɓen ma'ahu wardino ɓe mako go rawahu muslimun imam muslimi filli hadisol man kadi ɓe yeehi ɓe kofnimo ko nandi ɓe muɗum haaje kam ko wardiri hadisol man kam talakare maɓɓe ɗo on waddiriɓe hadisol man kam wan wa aleykum salam yimɓe madina ansarin kon yimɓe makka oho ansarin kon ɗo yimɓe madina on nam وعن إبراهيم بن الحسين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كجبها إمران ابن حسين رضي الله عنهما لا يردون بسارو مون بفوبين بسحابين عن النبي صلى الله عليه وسلم كان كبوكو جبي النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إمران دون دسلمو بدغلاو كاي منفو النبي عليه الصلاة والسلام يتا خيركم قرني بوران بمون فو yidere am ndeɗo ɗo ha riwaya feere o wi hayru nas ɗarni ɓurduɓe yimɓe fuu ɓawanna bo en o wi sahaboɓe mi wondi ɗo sahabo en ɓeɗo ɗo ɓe ngala ko ɓorna man ɗo ni ɓe ɓuuri ummatoje fuu to a sottini duya ɗo daga annabi adama hara dargal dara a sottini annabo en wala mo yettata ɓeɗo ɗo hoorejo maɓɓe aboubacry as-siddiq radiallahu anhu hayrukum qarni ɓurɓe mon fuu yidere am ndeɗo ɗo summa hoti allazina yalunahum won tokkanɓe ɓe bimana tabi'in en summa allazina yalunahum hoti tokkanɓe tabi'in en woni tabi'in qala imran wiyata fama adri mi anda qala annabi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo allah wi marrataynina aw salasan hayrukum qarni jodaka ko annabi jo wi kam summa allazina yalunahum haɗo kana nde ɗiɗi wari o wi riwayat ji feere wari nde tati ha sahihu muslimi tawi riwaya feere waddi bakinta nde tati o wiyata annabi jo wi nde ɗiɗi namalla nde tati ɓurna fu ko ɓuri lollugo kam nde ɗiɗi man ɗo ɓuri haɗugo to marratayni aw salasan summa yakunu badahum hoti kadi latto ɓaawo maɓɓe qawmun yimɓe ɗon tammi wargo ɓaawo yidere am ɗo yashhaduna wala yustashhaduna ɓe seedan amma ɓe seednatake mana ɓoɗɗum warta haɗo ɓe silma ɓe julɓe allah amma ɓe fotai ɓe yotta ɓe dara ɓe seedana goɗɗo qima maɓɓe fot andi seedowo kam na se wona adilijo kaza mallama ɓe wiya ɓe seedi alhaali bo ɓe yottayno ɓe seeda ɓe ngalama ha babal man yashhaduna wala yustashhaduna ɓe seednatake na irinda bana maɓɓe ɗo wiyata wato seedanam no amma kamɓe bo watta wiya témoin ɓe seedannogo o wi waran banni
ɗo ka ɓaawo ɓarnuuji maako ɗo limti ɗo yimɓe ton tan wargo banni goɗɗo wara dara wiya kap fakat o anndi haala man alhaali bo o tawaka sam sahaba en ɗo hilna ɓe no to irinda amma annabijo wi fakat ɗum ɓe anndi ɗum waɗan kam annabijo alayhi salatu wa ɓe ƴamta ya rasulallah banni bo waɗan annabijo wiya ko tullata ɗo fu tanni waɗugo en paami sike wa yahununa ɓe zamban bo masin wala yutamanuna ɓe holatake sam wane a hooli ɓe zamanu tan yettugo banni ɓe julɓe on ɗo juulida juulurde woore amma ha a signamo ni ko aɗo signimo matuma ɗo ƴewta mo wane a dayi be maako wane hoolimo julɗo bo on ɗo juulida casɓuwol gotol a tefa ha a huuda be goɗɗo dacciyar a tefa ha signa goɗɗo hande jogule million re a tefa mo a signa woodi hadisol ɗon en jangino faɓɓi annabijo wiyata ha to hadisol huseifanogo jottaka ha a yikkata aka kayumka to a yehi a signino daɗango bo hatton go bo a yaha signa a tawa a heɓtata kayum man bo ko waɗi o wi ɓi adamajo o wiyata o mumini joɗo be kikiɓe ni imanako go sottiri ha mako o allahul mustaan to waya hununa ɓe zamban masinta en pamina wala yutamanuna ɓe holatake ɓe holɗintake ɗo bimana a holatako ɓe ɗum ma ɗon waɗa manaji jurmi wimenen fota en re wayanziruna bani manna ɓe togan togayeje bo wala yufuna bo ɓe kebbintako togayeje bo to ni waɗini mi waɗanni ka yen ni waɗini mi waɗanni yen en pamina nam o wi wa yazharu fihimu simanu a simanu ɓelle wa yazharu fihim se wanga maɓɓe mo a yifu gendeji wato banni ɓe tanmi wongo ha ton bona yiɓugo wato mawnugo ɓandu innama ɓen man ko suhliɓe ga na tagdi maɓɓe mawnata noon zambaji go haram go heewi ha maɓɓe ko moye mo a yifuni ngolo ɗeɗo gonfliɗo na muttafaqun alayhi bouhari be muslimi fotti dow hadisol man ɗeɗiraɓe ɓe wi wakkati men yetti nam e amma se en tefa en tora liman sanjana men wakkati ɗo na to wakkati sanji kam enen gato en réclamay kam abadan sanjatake derɗiraɓe ndeyato en ɗon no juula moy 10 jotta bo en ɗo juula ha be 15 de ɗum sanja derɗiraɓe nden ajaban bo ɓe wiya fa en onon man ɗon woni on yiɗa banni ler man banni man ɓe wiyana onon on ɗo ɓerna yiɗa ler man fahimta na jotta ɗo ka wakkati man sañi derɗiraɓe julɓe en réclamata nana dede réclamugo en heɓata ko 50 minutes laɗɗum iseni se en laara ɓe laarana men haala man na ɗum mawɓe men en doggitoroɓe iseni ɓe sen sinkana ɓe haala man en toraɓe na ɗum torde on iseni bo ɓe laarana men ɓesdana men ni ko minti sappo en dara ko ɓe 25 ɓe 30 en julana boɗɗum o ni kadi inchallah nam en ɗon no janga alhamisa be jumɓare ha yonde lamɗo kenya min timmini jangirde ofa be nantama kay gam mawna joni am o wi iseni bo en ɗo ɗuuɗa motoji ɗo ɗuuɗa jotta ɗo en acca nastingo motoji ɗo ha to ɗo ba kenya ɗo yite taƴi sécurité wala ɓe welnayi ɓe deƴƴitay be majum sam ɓe wi iseni ɓe dungani men en wara en darna motoji ha yonde lamɗo man sam mi wimona min miijan wargo darna motoji haɗo o fa o wina lamɗo wi on jangana to lamɗo man wita on cottira lamɗo wi on darna jangirde min bo min wimon ware darne mi aynanan mon motoji mon haɗɗo ha motoji man darta nanni sécurité wala enen en ɗon ha nder to sam laal motoji ɗo bo darta yasi ɗo o wi iseni bo nden yite bo ɗotta o wi en habda en organisa be mako man ɗo en heɓa noy bakuje ticket hoyni mo wari darni moto muɗum pat jaɓa be ticket yel dirlal sécurité ɓe efti iseni bo en gaɗa banni ɗume bo heɓa motoji men wona tranquille na boɗɗum na derraɓe ba haɗɗo ɗum ɗo encadré waɗi noon amma laarle e yaɓe feere nasta ha nder hurum julurde man ɗo famɗi ha ton ɗo ngam majum iseni alhamisa warande to jam inchallah daga alhamisa be jumɓare man fu bana motoji ba mota ka funa miɗo yiyatema ɓillata jur motoji ɓurna ɓe bolwani yaha en darna ha yonde lamɗo man sam daga sera man ɗo ɓeɗe ha ofaen man jota ɗo ha dukkini ɗo pat babal man ɗo feesi hatton o wi moy fu ya darna moto muɗum hatton to o sottiranma o waɗanmo joɗata spécial ayna motoji man hatton to Allah war jonmo hayru na yiyango min banni man fu na hayru machine en habda en tora liman bo ɓesdana men wakkati seɗɗa ha ɗo bo
بارك الله فيكم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله